voilà joni an ka joom wuro kono won gandal ngal Allah waɗanma kono sa ƴeewi hakkude Gourel Hadji ni to wiyete route national o ko famdi foof mankata kiloji 10 e naggam ɗum fof e wade noon lawol ngol so tawi aɗa rewa hen ko Allah andi yoni holno gurduɗa hakkude ma e client eɓe ma walla almuɓe ma so tawi jiiɗi yettade ɗo henne beele en newano ɗumen beele parfois almude ma arta ha yettoɗo lawol ngol no wayi musde ni wontan ɗum rafi mi anda soɓe kooti sono wonta rafi kono min kam ina wontanami rafi ko dawanmi ko matawde an kam sa yaltini en goƴo hoorema kalta lawol ngol kay calli ɗi gila e looruji ɗi ha e kaaƴe ɗe ne waɗi caɗele ceerno to banggue kam laabi min ngala lawol min ngala haydara komin miskineɓe Allah tan noon komin aynaɓe min ganda toon gueɗe maɓɓe no mbayi eyyi min gandi tan kam so wooti yonti amin jiite so wooti ɓenni hay goto andami. Ah bon en tant que joom wuuro i bawɗo hay so koɗo wuuro en tant que hay so koɗo wuuro kono so wooti ɓenni hay goto andami hay goto andama joni hande sa huccinno e état o caggal koye leydi ndi jeeɗa hay sinno a wonano joom wuuro koye leydi ndi jeeɗa aɗa hoɗi ɗo henne e Gourel Hadji Allah waɗi kadi ka joom wuuro Allah waɗi kadi won ko Allah feccuma e gandal yimɓe ene gimmo banggue yo banggue ene gara humtude haajuji munen eywa to banggue e laabi ɗi so tawino a jogotono eeraango faade état o holko wonata eyyi to banggue état o de amin jiiɗi wallede amin manki ndiyam moƴƴam min ngala ndiyam min ngala laabi joni noon amin jiiɗi wallede somin dañi réseau kam min nanata ɗum tan ko min ganda yimɓe ɗan ɗo hay wuuro ganda ko woni réseau to wi tan portable no waɗi jeeyge walla ala ko ɗum andi kam min ngala réseau sinno min joguino kam min mbiya réseau wona min cikkata réseau ko diwan minen cikko ko diwan sa wi ga réseau min cikkata ko diwan kono min jiiɗi wallede e ɗum kadi ko wayno kadi ko min carsiri portable couraji tan da ene niɓɓiɗi eyyi min ngala hay hen batti min ngala minen komin remoɓe tan ma so wootari tan kone min jiitteɗa kono so wooto manki tan komin kullon ladde min keɓa toon tan min ndelo haadi ha gara kadi ƴorɓoɗa gaska kadi yalta kadi kadi gofa voilà onon gonɗon koye département mo Kanel kono kadi koye commune mana mo Ndendori holko commune o waɗi ɗo ko ganduɗa ko waɗi fayide eɗen gandi ɗum ɗo de koye commune o ummi ari ɗo henne e Gourel Hadji eyi so wonata o guila mi siftorta komi cukalel mi tinani nen ɓooye mi tinani kono tinmi kam ta Ablaye Wadde waɗni min ɗo l'école moƴƴo on waɗni min ɗo école moƴƴo cuuɗi kewɗi on waɗini mbaɗa on jogui jangguinoɓe de parfois cuuɗiɗe mbaɗi jangguinoɓe ngala muuseji ne gara e voilà muuseji kayne ceeɗa ɗo ha toɓe jaa ha école udda kadi koɓe saggata hay goto min nanani ɗo caɗele walla goɗɗum banggue jangde nde kadi kono kadi on banggue kam on école min jogui ɗo caggal ɗum noon ko heddi ko fo min ngala ndiyam forage min ngala laaɓɗam min gasat mboy noon walla ɓulli ɗi tan ko hendu ari kordure fof nana hen e batte min ngala min miskineɓe tan emin jooɗi on banggue kadi min kewani goytana minen amin mbaɗi ella gati min goytaki on goytaki min jahani to maire o min kalani min di meeɗa haalande mum soona ɗon kadi ko neɗɗo moƴƴo kadi ko musidɗo mi suusa haalde hen haydara ko hersat ko moƴƴo eyyi joni noon won goɗɗum ko woni hen onon kon joom jawɗele en kono kadi aduna Allah o e o saaha ene heewi sayeɓe wujjoɓe manon jawɗele wiyanoma ni gujjugol jawdi waɗama criminalisé fondama e bargol hoore so tawi maɗa neɗɗo waɗi ɗum wujji ko foti ñawede beele onon ɗo henne jawɗele mon ne kisi walla ala ngal namdal ne luggiɗi seeɗa no ngal luggiɗi ala jawɗele mon sene kisi walla ala ngal mbima ngal luggiɗi ko tawi ngal luggiɗi hande ala to kisal wuri hande Sénégal andi ma Allah walla en tan Allah to peewal hande wuuro ngo ala wuyɓe gonala wuuro ngo ala jampaji wuyɓe jawdi kumteteɗi saki seeɗa minen ga ko wande wandu boye buy ko woni wande wandu joni eɗen gabbanno kiɗo ɓokki eɗen ñoga toon somi dogi ɗum faye makki eyyi joni noon kadi somi riwama ga joni komi dolluno gaska nana kadi mbiɗa andi to natiranmi eyyi joni noon wuykani heewi joni noon ko jamano kay banggue wuyɓe kam ɓuuri en doole Sénégal to wujjetake gon wuuro ala gon ala eyyi ko ɗum hamni hen hande kala est ce que ɗon kewi wujjine ɗo parfois oɗon keeɓa ɗum ko wayno
sa wujji min ndewi koyngal ma tan min gandi to gonɗa fof min jiitete ko ɗum mbima wade wano eyyi mi faami wade on jiitet a yaɓɓi ɗo goto a rewi ɗo ɗum nde min ganda ko an to an nawi ɓine ko noon Allah waɗi wonɓe ladde ene jogui hakkillaji kawni kono fof Allah wurni ɗum kono ɓuuri ko Sénégal hannde to ala hen weeɓani voilà an joni Allah wonko tottuma e gandal parfois neɗɗo ene wawi dañde haaju ene wawi wonde rafi ene wawi wonde yiide ɗannade ene wawi wonde sohla won fayida mo sohlata ene wawi wonde to banggue laamu ɗum foof manan ene tawa ene sohli ɗum kono noon ala hattan poos mum mana a tekkani so tawi Allah addi ɗum ɗo henna so Allah addi ɗum ɗo henna hakkude moon wonata tan haɗa addani tan ya walla ala andene aɗa rewata hen ala jokkiri hen endam ɗum kadi ceerno wiyatan suusa almudo wiyatan suusa haalde toon ɗum kadi kaɗa waɗa kadi ñamgolluji maɗa walla yimɓe ko goɗɗo kadi foti nannireɗo wona hunde ma wela ayi hanki ɓe garat mi haala ko joɓetemi ko soɓe dokki kam wiya ala ustu a anda ko mbiyannoma waɗir seeɗa mbima ko jomiraɗo jogui golle ɗe ok mbima da somi haalanima joni ujunnaje sappo a itti a totti kam mi jaɓata ɗum mi wiyamo ala ittu hen hokka men ujunnaje tati man ko mbirumi noon ko mbiruɗa noon ko jomiraɗo subahanahu wa taala hay goto mi noddani hay goto mi forsani fuuta e funnague hirnague e rewo worko foni haala hay goto mi forsani wona kanko jeeyi yimɓe makko kanko nelata e am ko ɗum woni ko mbiyam kumol jomiraɗo kadi mi wiyaɓe somi wima wanni aɗa sella sa sellani mi waɗani jungal ngol bandiraɓe so addani hen yo arano kaake ma mbawmi hadde yimɓe wona kono sa addi kadi yoɓami ko tekki kadi mbiɗa fulo ɗum seeɗa ɓayri ka miskine alan suusa a yani abou thiam wiyatan ko jalgumɗo docteur miskine jalgumɗo docteur miskine joni sinno ko jawdi aduna ɗo jinnomi taw kon ɗo calkon mi waɗata mi waɗi ɗo étesel autoyel épousé kono ay ko calkon e garta ɗon e cikke ɗum ɗo kono so wona ɗum hannde so garɗo fof wiya noga capannayyi andi kay tano ko étesol ngoni yalla dandu ene ɗum e parfois hannde aɗa yiya hannde yimɓe ne gona caggal leydi ene jogo caɗele no feewi to banggue manan gonka toon dañde e kayitaji ko nandi hen walla neɗɗo ene jogo marchandise ene yeeya mais ene wawi finde suba ha nayi murto hay mbuɗu yeeyani neɗɗo sohla place walla sohla manan kayitaji ronka tan tiiɗa tan ticci taw ala fon darnaki hen beele ɗum aɗa heewi ñagade hen jomiraɗo Allah waɗanma hen sukura toon kadi ko firluji kadi woto wiyede mbiɗa yaaha mbiɗa ɗa sirlu kadi wiyettoytako to to kadi sirluji gari won hen joni somi wima ɗo ya jolni mbaɗa jammo toon yima ene muuli Allah ene muuli Allah han toon kay suusa toon waɗi ceerno noon ɗo jooɗi suusa toon toon ni no woɗɗoy seeɗa ko sirlu mawɗo d'accord kono kay ɗum kay eɓe gandi ɗum matawde kamɓe poni jangtade wona mi matawde ko neɗɗo waɗata ala mi yiiɗa non e joni min namdam tan woni ko beele aɗa heewi dañde yimɓe mana tawni gona halpulare taw aɗoɓe ɗo henna taw ko leƴƴi goɗɗi ɗum kay hay touba hay foof naata tout leñol fof naata te finalement jomum en mbima vraiment ko haaju garino ɗumen o Allah waɗi hen suturo i ɗum ko ñande foof ɗum kay ko Allah ene laaɗo woni seeɗa e yimɓe ɓe ɗum kay ko ñande foof ngam ko jomiraɗo waɗi mbima wona mi ay wima joni forcetaɓe mi noddataɓe kanko tagui ɓe leɗɗe ɗe mi lorani mi waɗani jorgal keccal tan waɗi min daña jaam ɗum wona ko yettude am ɗum keeɗi dandam nde ɗum kam wona ɗum tan ko golle jomiraɗo ko ɗum haɗimi yomnade mi jeeya golle ɗe min noon kam hande a jubbanta kam a jikkana kam a yawimi hayti tanko jubbanam daɗo winon hokkata ɗum de matawde jubbanam fof mi yawi matawde yawi golle ala mi yawani on kala mbinoɗo jubbanam min salim hokku ala ono ko noon mbiyoton ɗum ko noon guinnirton ɗum joni nokkanam an indiri min ɗum ko winde mbiɗa yi walle nde eyyi d' accord joni mi tuubi bandiraɓe joni mi tuubi ni Allah mi tuubi nima joni ka toobi eyyi voilà wadde mi toobi joni de mi toobi ɗum noon hannde min kam hannde min hannde mbaɗa mboɗiɗi hebde lekki maɗa en nandiri ɗum noon émission men woɗɗi sa huccinno e dendagal bandiraɓe julɓe dendagal bandiraɓe hoddiɓe e jogorɓe daroyde yewtere nde aɗa wasiyo ɗumen ko ardi foof leydi ndi e élection ngaji payaɗi ɗi moni foof fayidagal ngal foti wadde hoore muɗum ha élection ngaji ɗi ɓenna e dow jaam tawa hay goto toñani bandum hay goto mana bondanani bandum eko wona ɗum e eerago ngo mbatta e état o beele no yecco
ko daña ko ronka fof kam beele ɗo henne ma waɗ lawol hay sinno ko rang so heɓama tali goudron ne moƴƴi ma réseau ar ma ndiyam ar ma ɗo safre ma cafroɗe ngar micro nan yeeso ma calmina bandiraɓe mbaynoroɗa ɗumen kadi e mbaɗa eeraango alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin wastawa ala al-arsh koni Allah jarama yo Allah junnu balɗe ma moƴƴina battal enen kala julɓe ya barki Allah amin ya rabbi dendagal keɗiɗo daaɗe men de en calmini en juurima en jafnima ɗum enen ñaagui noon Allah e rasul yo yimɓeɓe mbattodir haqqillahi ko arata ko woto kam woto cippir yo gandu wona enen tan gonnoɗo guila adama ha joni jamanuji fof ɓenni kono noon yaade tan ne ɓittodira ne añodira e ɗum ɗo ɓurtani hay batte kala mo Allah lammini ko laamotoɗo wallahi kala mo Allah lammini ko laamotoɗo so Allah lamminanimo hay so aduna o fof hokkimo o wonata eyyi kono ɗum noon jiiɗodiren woto bonnodiren jiiɗodiren julɓe woto ceerten eɗen ñaagui Allah édition ngaji Allah ɗum taw ene jaam jaltina ene jaam kadi enen hoddiɓeɓe tinnodiren no feewi surtout woto gañodiren woto piidiren leydi Allah ndi wertango ko ɗo tawa gila baba adam ha joni to neɗɗo hoɗi fof yo artir hakkille surtout ça deeƴa eyyi joni noon minen kam amin ñaagui kam gueɗe ɗiɗi somin keeɓa amin jiiɗi forage kono min donki dañde amin jiiɗi nomin ndemiri ɗo amin jogui ceene amin nani amin donki nomin ndemiri amin jiiɗi gaynaka hay hunde so wona gaare pingue hay hunde min kam mbiɗo wona rakkal wona ɗum mbiɗo jogui jawdi hay ɗum heɓotako ɗum ɗo kadi rakkal ngal ɗum kadi koto banggue docteur eɓe to soɓe gaari yoɓe ndewnu lawol ɓe ndewnata rakkal ngal galle jowuroji ɓe ndewnata hay soɓe ndewna e joom nayi en jowuro on sen joguina yottini he normalement haɗa joguinayi ene Sénégal nguy ko mbimami ne heewe ɗum eyyi min noon mi yiiɗa seyɗani kono nayam nani meeɗa hebde rakkal eyi ay guese amen ɗe nan ɗo fof burduji nan ɗo jeele e ɗum fof so tawi no joni ɓayde ceerno ɗo jooɗimi suusa haalde magasin men wona ɗo kam no wayi fof gorno men ɓayde ɗen jogui mairie ji men wona ɗo jiɗɗo sodde jalo rimira waɗa ɗon jiɗɗo sodde ɗon jinda ƴetta ɗon kono hay batte siwa koyi hay sone arane Allah andi hawroɓe hen kono ɓamtare ala e nokku he tan waɗani eyyi kono fof joni foti rendinede ɓurɗe nodde kala commune eɗen mbaɗa caisse eɗen mbaɗa ɗo safrirde nayyi men eɗen mbaɗa caisse eɗen mbaɗa ɗo safrirde sukaɓe men e pittaji men enen mairie men fof ndenden eɗen mbaɗa ɗo magasin aji men taw enen fof ɓayre eɗen jogui commune aji meɗen e police ji men taw eɗen jiinira eɗen kalda kono so gasi tan hay goto yiyata goɗɗo yo Allah yaafo en on banggue noon kono ene manquira min manquira ko heewi minen Gourel Hadji noon min jiiɗi demal e gaynaka ɗum woni gurdam amen min kam somi yiino hay joom diallo remo min keɓata ko namin jiiɗi hay somin joɓirta ko buuɗɗiɗi buujjuɗi d'accord en ñamloye mairie ji amen ceerno noon jooɗi noon mi suusa haalde d'accord ɗum noon salamu aleykum rahmatullah ko welema mawɗo hannde jooɗodade e mo ngannduɗa ko neɗɗo pottam lamu kañum woni harouna samba ali ba taw kadi ko ande ko Allah kañum Allah halfini e Gourel Hadji wuro wongo e commune Ndendori département mo Kanel taw koye région mo Matam ko yettude Allah kadi caggal wonde joom wuro nde won gueɗal ngal Allah totti ɗum ɗo neɗɗo kala ene ara ɗo henna ɗaɓɓude hunde ɓe ene gara safrade ɓalli munen ɓe ene gara lodde ɓalli munen ɓe ene gara kono noon sa ƴeewi tuggude e tali goudron o femde e ɗo ɗo wuro ngo ko caɗele mawɗe cattuɗe waddi noon ene jojji ɗo lawol ngol fewne saabu so tawi neɗɗo wonɗo woni haajuji bandiraɓe ɓiɓɓe leydi ndi ene jetto ɗum ene cohla yaade to munen lawol ngol ne foti newnanede yimɓeɓe jaaha e jaam gara e jaam aɓe poti hebde réseau so neɗɗo immima wuuro e wuuro leydi e leydi so yettima nokku o taw ene wawi dañde réseau ene nodda to ummi to wiye teddugal mon manam mi yettima e dow jaam ene foti tawde ɗo ndiyam ene foti tawde ɗo courant ene foti tawde ɗo mana kala ɗum noon bandiraɓe wonno hande e koɗo men pattam lamo ko harouna samba ali ba e oɗo saaha wuuro ngo ne nooti inde mum
wiyete ko Gourel Hadji dañɓe haajuji nana ngara tan vraiment Gourel Hadji dañɓe haajuji nan ɗo ngara vraiment woto gon noti inde mum noti inde mum ko noti inde mum ala ñalawma mo nattaki ala ñalawma kiijiɗo mo aretaki ala jamma mo jofetaki nono ko noti inde mabɓe ɗi tabarakalla Gourel Hadji ngu wiyete yalla ɓeydude a yana joni haajuma ari haajam ari ɗo waddimari kadi ceerno ma kadi haaju mum ari ɗo kadi noon bandiraɓe min dokkat moon rendez-vous e koɗo goɗɗo e neɗɗo goɗɗo pattam lamo mbaɗono harouna samba ali ba joom wuuro o Gourel Hadji guuro ngo ganduɗa haajuji fof hande ene poti ɗo hen Allah jarama on jarama so waɗi gantuɗe yewtere he min ñaguima moon yafuya so longere mawde wari nokkude wona ɗum jomum yirino hen min mbiyam moon ciao peace and love ha lawol gongol